Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu derdiraɓe husidaɓe, mi silminake dow moɗon. Mi jaɓɓake on diga sare DBS TV ha leddi Cameroon nder berniwol Douala, ɗum bowaɗo moɗon Safiya Sali, mo gonduton ha siriya mon ka jawleru hirde kala altine fu jamdi joynayi jemma yahargo jamdi sappo. Derɗiraɓe on jaɓɓama, mi wonayi feere am hande bo en tammi volwugo hala ragare hitande ujunere e temeɗɗe nayi e sappanɗe nayi e go'o. Kadi emi wondi be Modibbo Tilimɗo, ardaniɗo julirde mawnde nde nder berniwol Douala biyeteɗo Modibbo Iya Ousmane. Modibbo, assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah wa barakatu. On jaɓɓama Safiya Sali, miɗo yela bo wondugo be mon tun, miɗo tora jomirawo jalla wala, Allah hokkumen jonde jam inchallah. On jaɓɓama kadi jotta derɗiraɓe, mi lortotogal jungo am nano emi mari kadi bobaɗo moɗon biyeteɗo Abdugoma. Abdugoma, a jaɓɓama. Mi jaɓi Safiya Sali, a yettama, a hirti jam. Jam ko ɗo somri, alhamdulillah. En keɓi kokke seɗɗa ha birno Douala, balle ɗo ndiyan to ɓaye fakat wallahi. Nam, en getti ko ɗuɗa en ɗon jaɓɓa Imam Iya Ousmane, ko ɗuɗa en ɗon bo jaɓɓa hoɓɓe meɗen daroɓe en Côte d'Ivoire, jawleru men ndu hirde. Eɗon mbiyaɓe ɓe tasko inchallah, en mari hirde sosai ɓe maɓɓe. To ɓe laari Imam Iya Ousmane no ɓe anda, ɓe famay kuje juri ko yarata dina maɓɓe islama yeeso yeeso inchallah. Safiya, inchallahu. Abdugoma, a yettama. Derɗiraɓe, gatani min hakkilo banomi wi on, en tammi volwango ragare hitande, en andi nder balɗe seɗɗa hitande ɗon timma. Kadi Abdugoma, hande bo ko taskaniɗa en? Nam, Safiya Sali, mi yettima ko ɗuɗa. Bana en bowi kala asawere fo en gaddana himɓe daroɓe en kubaruji feere feere ɗi en keɓani ɓe ha lesdi men warkanteri Cameroun, ɓe lesɗe feere feere inchallah. Ɓe concours ji jojet, en jahema ha birniwol Yahunde, en dara jonde nde horejo lesdi Cameroun Paul Biya waɗi asawere ton ɓe kiitoɓe lesdi Cameroun, waɗi jomde tilimɓe ha jawleru fada lamorde Cameroun. Ha ton ɓe jooɗi ɓe kiitoɓe lesdi Cameroun ɗuuɗi ko larani wolwugo no kiita lesdi Cameroun yahita yeeso yeeso. Ɓe jooɗi ke ɓe wakkilijo ardaniɗo kiitoɓe lesdi Cameroun mbiyeteɗo Laurent Esso, ɓe jooɗi ton ɓe kiitoɓe feere feere. Andi Safiya Sali, hitande ɗo ɓe heɓi hiitoɓe hesɓe wurtoyɓe diga l'école, ɓe nasti ha jawleru kiita lesdi Cameroun. En ɗon yelana ɓe hayru ha ton ton. Miɗo wiya on barka ono rewɓe, yana on ɗon no yela on gona ha worɓe goni. Hikka en keɓi debbo tilimɗo ha jawleru kiitoɓe lesdi Cameroun mbiyetendu TCS, tribunal criminel spécial. Kanko o laatiɗo o debbo, kanko suklanto hitugo ko larani musculaji lesdi Cameroun heɓa ɗum yaha yeeso yeeso. En getti horejo lesdi Cameroun ɓe wallitago kiitaji lesdi Cameroun yarugoɗi yeeso yeeso. Safiya Sali, a yettama. Abdugoma, derɗiraɓe, en daari en gi ko Abdugoma waddani en. Horejo lesdi Cameroun o waɗi kawtal ɓe kadi ardani ɓe kiitaji nder leddi Cameroun. Abdugoma, jotta bo nam, eɗon tokkiti ha jawleru men Safiya Sali. Jotta fay en to lortoto ha Yahunde ha jawleru ardaniɓe jamu lesdi Cameroun. Ha ton ton miɗon wiyana wiya Imam en barka barka, gam wakkilijo ardaniɗo jamu lesdi Cameroun ɗo waɗana on barka Imam ɓe yettore tilimde, gam on suglanake ko larani faddago ñawgu coronavirus bana wakkati juulugo. O wi oɗo yetta modiɓe ɓe l'imam en, oɗo yetta bo ardaniɓe dinaji feere feere bana pasteur en ɓe évêque en, gam wallahi o wi on suglanake tokkoɓe dina. On kollitiɓe no ɓe gonirta, wala ɗakkotirgo julirde. Ko moye ɗon jooɗi meta gotel, nden fayinta kala natto julirde fu ɗon loota juuɗe mum ɓe alcool, ɗon bo loota ɓe sabulu. Oɗo yetta Imam en lesdi Cameroun pat ɓe himɓeji dina feere feere ɓe. Oɗon ni yela fayin ɓe tokkita waasugo himɓe ha jotta ñaw coronavirus ma ha lesɗe duniyaru, ha jotta bo ɓe ɗon habda heɓugo vaccin ma. Kanjum oɗo yetta modiɓɓe ɓe tokkitani waasugo ummatore ko larani ñawgu ha hidde ko guntima lesdi Cameroun. Safiya Sali, a yettama. Abdugoma, derɗiraɓe, en daari kadi ardani ɓe dinaji dede no ɓe tokki sarɗi gomnati gam hisugo ñaw coronavirus. Abdugomajo tab nam, en tokkita fayinta Safiya Sali, en jeeha birniwol Yahunde fayinta asawere ɗo ɓe gaɗi kawtal biyetegal hakkaton Cameroun versus coronavirus. Ɗon kawtal tilimgal gongal Yahunde kaɓowal dow faddago ñawgu coronavirus, amma ngal ande kese ngal ordinateur ji. Ɓe wangini kujeji bana application ji feere feere, ɓe kolɗi ɗon jangina himɓe ha téléphone. Ta tappi a laara no ɗum faddoto ñawgu coronavirus, ɗumen no ɗum waɗata ha ɗum dayta goɗɗo. Saɗi
dume gonnati wadani himbe ha ton tombo be Nestel Cameroon dofti be andi Nestel toage wala bana magalezi Cameroon kanju wadi be ngadon dofta kaute fere fere je Cameroon gal dotti kaute al hakaton Cameroon do gam yaru gongal yeso yeso en dari Musa Useni kanko latani goddo kubaruji Nestel o wari ha ton o yewti be Nestel no walirta himbe dume woni Nestel Nestel toage un telephone wa toage haleji Cameroon wala ko nga hautete de nga mari weyo bongo bo fahinta ko to e onay koder gas kay fere ya koder mayo gududon salo en tenebo don dogga mi andi mam iya don hutinira be Nestel en onita ko ma hutinira be Nestel getti Musa Useni be kawtal do be wallinde de Nestel wadin gal asawere do sa fesali en getti kawtal haka ton kadi en dari bo kadi ardi do e hala kude Nestel Musa Useni o yalli ton hollugo weyo Nestel dum weyo vongo abduko ba nam en tokita fayinta sa fesali do ummo eredder mo e tilimde de horejo leji Kamero wadani pijobe pijille tamre kosde sa fesali andi to en siftore himbe hitande tamre kosde e pijino ha Italy be hitande ujune go'o be temere joenay e sapade joenay 1990 ko modo sitori dum ha lesdi Italy ha ton Cameroon yahi ko wetta demi final wala lesdi Africa je medudo yoftago ha Cameroon yotti do hitande man kanju wadi seyo man tarari Roger Milla en wakati mai to manko na en be parbe don no fija wakati mai ha ayi bana Roger Milla yotta kanju wadi jaga horejo lesdi Cameroon hikka wi wadana be mo ere tilimde gandalila yaru go lesdi Cameroon yeso yeso diga wakati ma himbe jur andi lesdi Cameroon kanju wadi kala ko mo e fu hore lesdi Cameroon hokki un suudu timmundu be ko dum e hader mo ere ma pindire en do yetta jaga do lesdi Cameroon be siftor go be lesdi ko de fu en on bo gadana be barka barka piju be kala wakati ma e fu wodi fere ma fo fata ama o wi to be wari bingel ko bo debbo be foti be wara be hosa do kalma be be parkambe no gas e dido ko goto accaka be kolito be pat jago lesdi Cameroon wade be mo ere en gettimo be yarugo pijille tamre ko yeso yeso lesdi Cameroon Safia Sali Masha Allah Abduko ma en getti be darnde mabbe de be dari e non bo yarugo lesdi Cameroon yeso hande lesde Africa en getti horejo lesdi Cameroon be vallinde de o wadani be Abduko ma Nam Safia Sali en butudo lesdi men barkanteri lesdi Cameroon en nastan lesde yasi lesdi en fudira lesdi Afrique du Sud ko South Africa andi ko dudi heewi lesdi arandeji de lesde nangide coronavirus ha Africa ha Africa mi wiata na ha Europe kairi woni arandeji ha Africa nangindi coronavirus be ummatore juro kanju wadi asawere do gomnati lesdi mai besdi fayim balde chapande 30 do mabugo lesdi mai fayim be wi wala nastowo wala burtoto do gam hajo tabe giija hargal coronavirus mai don tokkiti ha lesdi mai be yidi be wada bani kambe dusta nangibe mai heba be no be faddoto nyango coronavirus en do yelana be hayru heba dun dusto ha lesdi South Africa andi un lesdi so bira ku lesdi Cameroon imam ya Usman wo wiago haton o pilowo jagor be maado ya ton ko den o yelani dum dusto heba dum warta bana na eno ha Afrique du Sud Safia Sali insha Allah abduko ma ayta madirdirabe en dari ha lesdi South Africa kadi de jahargal nyaw coronavirus be mabbi non de lebbi sali di dembo fayim be tokkiti mabbol mabbe be besdi lewru do dembo en don gela Allah timmin nyaw mai abduko ma jita boton jara nam insha Allah Safia Sali amin jotta en tokkita be kubaro me ragare wol ha lesdi Algeria ko bo Algeria andi karima on lesdi Arab en amma on lesdi Africa naam ha ton don kambe um barka ha mabbe diga bawo lebbi joyno be don no mabbi lesdi mai wala burtoto wala nasto amma jotta asawerdo be mabbiti lesdi man je bibbe mabbe foti be burto be jaha bana julilde don no mabbi no amma inshallah be mabbiti julilde fere fere asawere do be mabbiti do amma be do ewnita kala adani be dinaji fu bana islama be tokkita sardi gomnati be da tortir gometre gotel be lotugo juude be jiambe jelle alcoolique do be lota juude mabbe dembo no kuje bana nyamdu nyamande ha be nyamata do be ha be pijata pijide fu mabbe do amam be sardi gonnati be do ewnita be lesdi fu boto yahan ha to nastan ummatore be wada sumantaje mabbe heba nyangu coronavirus ngudu sto ha lesdi Algeria Safia Sali ayta ma ko duudi abdugo ma derdirabe en dari en keditike kubaruji tilim didi abdugo ma wadani en kadi lesdi Algeria lesdi mandi mabita ma bawo lebbi de dum mabirano dembo en don gela lesdi lutude mai fu dum tokkita Allah timmina nyaw mai abdugo ma ayta ma yetti ma safe sali ko duuda masha Allah jitta mi lototo gal jungo am nyamumi yama modibbo ha kubaruji de abdugo ma wadi wodi ko besdanta en seddana
Alhamdulillah, yettore wodani jomirawo subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wi men ko moy on yittay bibbe adama o yittata Allah. En yetti ardibe himbe Cameroon, en yetti bo ardibe men be hiritir go dede ko liman en ardinobe ardinaabe ha dina e ardinaabe ha lamuji gargajiya ko walliti iga garwa marwa ngawndre ha do jihaji fu be liman en li julude godde fere be wadi gunutu dum dara dum jula dum tora Allah ha Allah wari baski fudi baskugo nyoman Allah yettama en yetti bo yimbe man en do tora jomero subhanahu jalla wala Allah ittu nyoman ha meden summa amina modibo ayta ma derdirabe banu mi vinon hande e mbolvay hala ragare hitande en andi der balde garoje kadi en maray ko bo lewru hesru nastan ko bo bien hitande hesre e ujunego o ete medde nay e sapan en nay ego o kadi modibo ha jamuldam aranol mi yamay on bana hande juldo no o e tubirta der kude mako de waduno der hitande timore alhamdulillah en yetti jomirawo subhanahu jalla wa ala en doto jomirawo subhanahu jalla wa ala Allah hokkumen jonde jam e hitande salinde ma Allah yafina men bofi meden kude men bodde bolla jaban men hitande warore do bo jomirawo subhanahu jalla wa ala Allah hokkumen fodinda balde meden e kude bodde amin en andi jomirawo subhanahu wa ta'ala wolwani hitande hesere to donasta ha Qur'an ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim tabarakalladhi ja'ala fis samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura dododo Allah wolwani dum ha Qur'an ha suratul furqan e ajamiyam noyto goddo yidi o tuba tubudo wala hunde buri hoyugo ha dina ban tubu jomiro subhanahu wa ta'ala tagi min tagi bi adama do dole bi adama na o malaikajo no nyairi fu maran bofol bofol bi adama do bu wala ko itata dum se tubu jomirawo do seyira tubu maccudo mudum banto goddo majjira kuje mum fu handar wakati do ndir ladde ladde balere wala leggal wala kodime seoloro hepti non Allah seyirta tubudo hunde hoyinde weres pamarum mintiji sedani a tubi goddo bi adama numa kalludum jowanno wasmita billam wa bernde o tora jomirawo jalla wa ala alla yafunumo nden o hosa anniya o metata lottugo hado ko huwi man to ni dum gonga da habernde ma ko ni Allah yafi mo to dum hunde on hakkunde am be mon hakkunde goddo be goddo o lornana goddo man nden to anniya ma ko labi o tubi tubu lamgu jomiro subhanahu jalla wa ala do hosa kude ma ko kallude do wartira bodde Allah wi illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim hasanat wa kana llahu ghafurur rahima wa man taba wa amila salian fa innahu yatubu ila llahi mataba wakko buri banni se on ni tubudo o do mari imana kuladum hawranai Allah wala layayil wala yagulara malbude wala odore wa gunde fere Allah ono andi tawhidillahi nden o tubi o tokkitini kude bodde jomirawi yama kude mako kallude do wartira ha kude bodde tubu godo anniya tan nden ta hosi anniya awasmiti a hosi anniya ba lortata atoli jomirawo jomirawo yafiti fannube mabbe dammugal tubu e fannu ngirgar waray goddo hiriti o mayen lutin mo mintel sedda en yawe en tube bi adama do Allah tagimo o maro bo fulnao malaikajo nam ayetta mamodi bo minumi derdirabe e pama ndembo jotta fahin mi yamay on noy juldo taskoranto hitande warande goddo tastirta be hitande warande do jamirawo subhanahu wa ta'ala holli min wala ko buri
wakati wakati do mi andana won wiata dum be fufulde ande won wartam andu fufulde wakati yel bi adama do kanjudo dum wato dum kangeri ha jungo mudum allan tuari hunir go funi rabbe wakati allay wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri bi adama tubana jomirawo to hitande hesre do nasta do awada hasib nafsaka anga gabla antu hasibaka awada kursi horema ajoda anuma kude ma kallude da huwino hitande salido atubana allaban ko artiyama to ajamiyam dida bol bokude jidi won a beddiri ha hitande salido acci kwalla farli dini doma do ado sumana altini salasa altini alamisa ado no sumanya lestati na ayamul bibi ado no nafana na filama abeddina enon non bodir kama habibbe adama deytugo maharam baddugo ma jomirawo dubbingo ibada e bofiji a wadi no bo a wasmiti doma jina don goddo siriyanta nastugo itande hesere Masha Allah ayetta ma abdukoma itami ma wodi jamul tambi Naam hide ko mi lorta ha jami an Yesu sedda ha Modibo ya Usman Tilim don andi to himbe nani o do wolwa be don sitoro shira ka findi tingo Islam kanko latudo be am mi fuddi shira ma DBS Naam Safia Sali andi en don mari ko be wiata streaming kanjum goddo fodi tappa jota ha DBS TV der Facebook DBS TV official jo jewi nani on dare amin jota Facebook official DBS TV officiel jotta do to on tappi do mari telephone android maranga connexion on tappa ton on lara ami jotta e bolwida bani do on dara ami en direct on poti on binda bolleji mon les on jama ko mari haje ko bo on bolwinami inshallah dare ami jotta Facebook on keban ami direct de ko yeso sada fayinta mi mabbita tele ami telephone ami bolwida ta fesa limidi mi yara en jotta en siuto sedda ha to e habini o dwala andi asawere do be lamini Imam Sheikh Bari o warti adani do julbe fattude Imam Ya Usmanu Bali andinani no be wala no adani do julbe amma jotta be lamini mabbe hokkimo sawru adana go julbe fattude Bali en jema be konkureji en dara no lamo may salori el lotto inshallah conseil musulman de Douala nomimo hande conseil djulbe hande Douala hande do bingi ko moy fu djulbe kala djulbe pa kawti hande djumbaade mi wadi min djulbe ado ni min laari bari nomimo hande be metimo andi goddo on mo huwata goddo mo yidi himbe amin goddo bo goddo ko moy fu yidi mun ngam goddo gonga on kanjum on Allah wadi hande be metimo ado ni hande djulbe Douala kanko ma goddo porte parole on hande djulbe ko watta pat hande wodi ko biata hande djulbe hande Douala
en dari kadi Imam Sheikh Bari lamminado ardanago julbe fatude bali der berniwol duwala abduko makko besdantaay safi azali alari wadi yel wata tilim dum jumbare salinde ha fatude bali ha julirde makko alhudda julirde ma pindire den fayntana on bali tan be wi komando don Kongo fatude komando don be fatude Kongo be ko tari sera may fo andi nokkure hakkunde duwala premier be duwala deuxième ha chaka kanko laati jotta ardani do julbe ha ton en gettima ko duda ala yara lamu makko yeso yeso en dombo getta Musa Useni o yaliri no ton be president Sodel ko alay dan juma be vice makko alaji dembo en getti direte DBS fahinta makko wesu o yaliri ha ton be komo wadi seyo be welwelo ala yaru bari yeso yeso safia insha Allah goma en gettimo Allah wada o jogo lamu mako o aina julbe mako jotta mi lototo do iya kadimi jama on bana onon modibo moy woni juldo burdudo wallahi a jami safia jamul ji annabi ju sallallahu alaihi wasallam yamti o jabi inshallah annabi ju sallallahu alaihi wasallam hadisul lamgol o wi hadisul mai o khairun nas burdu do haimbe man tala umruhu wa hasuna amalu dudo buddudo do mo balde mum juuti kode mum boodi abdugoma abada li safi ma to ko weti do na hawar go jonta do dimon abadiri allah e dine bu ay daytiri allah kul gal gali waduna do nyeeri andu wadi ngam allah yottidan ha yesu allah burdu do rosbare hajulbe bo modubi mum do duudi kude khairu buri famugo ama kwal iyaju billah do do alama saada bi alama saqi alama goddo mumini jo nasto aljanna la wo innan muwakkatil ma ko kanju wadi umma annabi sallallahu alaihi wasallam wi umma tore mako khairu buri famugo duubi nyande derangal bo enen on wonata yeso ha ummatoje fu ummatoje nastata aljanna iga nabi adama hara gare juldum mata gebe nai gebe tati fudum ummatura na jum muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wadi bo ngam wo ingo kude bodde to a juli nane mi ande a juli e sai ha juldum inshallah adon mari mbar jari no gas e cheedidi ta juli ferma bo gotel jullo onni mo balde mum do juuti o do duddini ibada kanko buri ha julbe fu Allah barkidine safi sali amen ayetta ma modibo minumi derdirabe larobe e wodi ko famtu don do jawabu modibo den bo bawdo min tammi mabbutugo telephone on yewnamin kadi mo heba largo shiriya mai fufoti larta ka nyande jumbare jamdi sappo jemma abdugoma naam bana awido jumbare jamdi sappo fayenta mi don siftora himbe foti be dara en ha streaming jotta anjirer ha GBS streaming official GBS TV official dare amin jotta kala marbe telephone on fube wala tele on tapa ha DBS official on dara amin jotta an jire dembo bana safia wi set am etana on telephone kala mardo bo muskila fo foti o ewna gal hitande ragarende embol wata be imam ya usmano ama en tokita be bolide membe imam ya usmano andi imam ko dudi heewi jotta hitande hezre to natti mi andi wodi ko be biata zakat dum hani himbe julbe ummatore julbe kala mo allah wauni fu wada mi don fofti na min sedda no du wad irte iman moy nangi bo wada alhamdulillah zakka dum dangrangal islam tatabal bawo imanaku julde zakka allah jalla wa ala wi andr qur'anu menen hande qur'anu ma ko deftere allah on mo itata zakka afuti ayo mo kefero mudlaqa himbe noy hande abdugoma do mari cede qima cede may de foti ittugo jakka man goddo ma ite jakka ittugo jakka do hunde buri famdugo ha temere do a wada dida bel bey nisfu 2.5% jawdi ma tan ona ite da ha hitande den bo senda dum ha talaka en den bo dum do do a tawta dum ha lahira den bo dum renanan man jawdi ma den bo dum wadan jawdi mai mara barka den bo dangal islam tatambala hebbini to no ittite jakka to
to njawdi may yotti hisabu jakkaman hitande filiti dow ton a ittan jakkaman masalan adon mari million didi ha million refu a itta boro no gas e joyi on jakka haitande to ni widum empo aton empo buri non haitande wona do fila ta mari million didi do ado ittina dum dimi bomi bortes no gas e joyi didi ha boro temere boro didi bereta dimi buri ko yugo yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra alla yidi ni men ko buri hoyugo andre dina mako wala chadum ko dimi bal shedanun faddata himbe bitata jakka dedirabe mido wasa mon be min fuen hule alla godo fotino na sembe ma na bawde ma na dabare ma ona hebiri hunde ko alla hokkima do ittu jakka mare dum latan alla sinina jawdi ma latan jawdi lamdi alla renanan man jawdi ma alla beddanan man jawdi ma alla barkirinan jawdi ma da na'am imami ngecca ande awi nasti tande nasti alla wadu itto be jakka man be mata be itta be yara ha julurde senda bo yimbe be henani hokke go jakka himbe jetato be alla wolwini ha qur'anu na'am imami andi himbe ko dudi ewi jama on jotta to ha nokkurde o woni bana imbe to ha no itta hokka himbe be hokkete ko mo hokkete jakka ko bana abdu goma fu abdu goma a to goddo yima ni da bari na wa to naam be itatake jakka be to katake jakka o kata babirawo au kata dadirawo au kata debbo mada au kata bingel ma naam bingel ngam dum wajibi a wadanan mo babirawo bo wajibi a wadanan mo dadirawo wajibi a wadanan mo debbo ma bo wajibi a wadanan mo modi be luri to debbo mari jawdi gorko wala jawdi o foti hokka dum na o be ferewi hokkan ko lutti pat ha don buri denden bo ha jakka man do be jerato Allah wolwani to ndu en limten ala wakati lakin قل ما انفقتم فللوالدين والاقربين بودو به بادو ها ليول ما بي اونديرو كان بون بوري جاكامان ماري بوري ها جومي سبحانه جل وعلا ايتن جاكا تلكاجو ها مسكين جو ها نياماندي دو وايدو مودو نو فيلا او تاي كوجي تيم نياماندي دون دو ماكو نانغادو ياهو جاهانغال حتى مؤلفات قلوبهم ادو وندي بي غودو ado numato hokki mo jakka do wartan o julludo fo hokkan mo jakka be jakkata e tataake se jaynitido mo kanko man koodi me do mari non may fu modi be fere wi foti to a hokkan mo may nafamo kanko mo hirita o itta hokka himbe walakin be Allah wolwani do jetati be tataake jakkatan to andi titre may nen wino mo jogo mo baba de mo dida bo bingel ma e moy tata bo debbo ma e moy na bo dadirawo ma da be ro ko wadi wala taki jakka ngam kambe do dole a nyamnan be naam naam dembo modi bo badirirawo ma da bo dedirawo ma hokkan mo jakka to hokki mo jakka do mari barja didi a hokki jakka mai itinima farillama de dum sadaka bo annabi sallallahu alaihi wasallam wi sadaka ha jananno sadaka sadaka ha dedirawo ma sadaka be silatul rahim barjari didi amari naam on getama ko duudi modi ba naam enon tokkiti be jonde mende jawlero hirde be imam iya usmanu e yettama ko duuda jona imam bana o wi hala ittugo zakado himbe duudi heewi on bi hala dalatan holli goddo fota itta be hunde fere to na dalatan na ko ittede jakka limu alara naam a ittanan jakka ma kare filu wete be cede fu itinan bo dabbaji ha dabbaji do nai bali bei be gelodi nai hebi nai nah. E nonon a itinan bo kugodo remi demitirle kwa remi fu koluti kuje bana furwi kwa remi fu ta wurtini bana butali bana gauri bana marori ado mari kilo temere jego be kilo sapo ididi koko burata
a foti a itta sappo yel maacum e nonnon ko goɗɗo heɓi haa wasude leddi o ɗo wasa leddi o tawi bana kangeeri hande ton to kangeeri mai yotti qiima kaja o ittanan ɗum to itti to jonda kadi kala nde wasi o heɓi fo itta 2.5% guettama imam eɗen tokkiti allo salamu aleykum. Aleykum salam Hadja Sanoudou. Alhamdulillah noy somri? Koy ɗum ne. Mashallah. Ko ɓesdata min ha jonde amin nde ɗo? Diga toye bo. Dara Boulaye. Garba Boulaye a jaɓɓama. Dara bisimilla. Mi yetti modi bota bayanɗo Allah waɗu barka Allah faɓɓinɓe Allah juttinɓe barka. Amin amin. Allah juttinɓe balle. Amin. En getti aja diga Garwa Boulaye sa fesali be ewnugo ko defu ha jottane min on sitora on ton ewnan on dusta volume tele on besda je telephone to na banido en fota en famto tira. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ke jam diga toye? Diga Douala. Fatude toye bo? Fatude Shell New Bell. Shell New Bell naam a jaɓɓama? Yowa mi jaɓi. A nani hirde ami hande ɓe Modibo Iya Ousmane ɗume a ƴamata ko ɗume a ɓesdanta min? Mi hofni Modibo Iya Ousmane. O nani nani mi yettam ni mi yiɗi ƴemugo Modibo kam naam goɗɗo hoosi ñamande ha banque naam wasi hitande 3-4 be jawdi may ñamande o ɓaɗake timmugo rangama mum ha banque ɓuri ñamande je lutti naam ha juuɗe mum kam no ittirte zakka naam Modibo jaabete naam ƴemɗam tum may to ɗiɗaɓol bo ɗiɗaɓol ɗo naam to goɗɗo hoosi ñamande naam rangama maako yottayi kuuvugo ñamande may kam o ittan zakka na naam ni to a yettama a nana jaabu jottani inchallah. Bisimilla Modibo. Alhamdulillahi rabbil alamin o yettama Allah famnu en Allah waɗu dede komi worowatama e laata dow lawol dede komi woofi bo Allah yafam amin. Jakka masalan aɗum mari million ɗiɗi ko tati ko nayi je maɗa nde ñamade ɓo tokkama bakin ko watta million tati nayi a foti a itta deidei ko ñamande ɗo a resa ha jarma a ittira ɗum masalan aɗo mari million nayi ñamande ɓo tokkama million ɗiɗi million ɗiɗi on a watta lissafi a itta jakka million ɗiɗi ɗo bo a resa je ñamande a yoɓanno o wolwaniyam hala banque banque a islama en andi ko moyeɗo andi hala banque na ɗum wonde on wolotede banni numéro am bo ko moye andi 9 99 64 14 14. Laki ha sharia to julɗo ɗo mari jawdi ɓe ɗaɓɓiti tan jawdi maako may no o mariri je banque kona banque jaman islama woodi yimɓe amirul muminina waɗata ɓe umma ɓe yaha ɓe tawa jawmu jawdi fuu ɓe ƴama mo lissafi hisabu jawdi maako ɓe wurtina jakka maari ɓe ya ɓe sindina talaka en kanjum on Allah yiwal amilina huwoɓe ha kugal jakka man ɗo kamɓe fuu ɓe wosan gueɗal maɓɓe non ɗo to ɓe wari ɓe tawi goɗɗo be jawdi muɗum ɓe ɗaɓitita jawdi may halalna na haram to kamɓe ka ko mari ha jungo maako e noyi to ñamade ɗon ha jungo maako ɓe itta ñamande may naam haɗon bo wor hunde feere oɗon mari ñamande ma oɗon mari hunde feere garanti bakin ko ittata ñamande maako masalan oɗon mari million jowi ko million ɗiɗi ko million tati nden o waɗi lissafi ñamande o tokka mo million ɗiɗi o woodi bo hunde nde o sorrititta na saare ha o walata malla mota maako ɗon no waɗa transport malla saare maako malla babbal maako malla abdugo ma sodi nayi aɗon no mofti ɗi a foti nayi may ɗo a sorrita yoɓa ñamande a resa nayi may ha babbal ñamande ma a itta jakka o yettama ko ɗaɗa abdou onora Abdou Nasir oɗo ewna en enen ndeni o ewna en fayinta en gewtida mi andi to laari imam Iya Ousmane o yiiɗi o yewtida ɓe makko kanko ardaniɗo kawtal CGN. Salamu aleykum. Amin aleykum salam noye inde diga toye?
Sabi makaniki gaga sangel tiyer. Tiyer Amadou a jabama grand mécanicien. Rabiu. Mota wo inta na ko avion. Mota na ko avion wo inta. Ndo moy na mota be motoji. To Allah wawne Allah bezdane andal. Ba min be motem ni selji. To Allah walle. Naam anani bolide amin. Wodi ko yamata Modibo na ko wodi ko bezdanta min ha hirde amin. Ay alhamdulillah alhamdulillah mi yetti Modibo be famtin bo amin. Naam. En gettima mo be larugo. Min gettima be larugo shira jawlero hirde. Tokkutu ko defu. Ay tokko jawlero hirde kan wodi. To min gettima. Isso comanda lá. Aí tá, mas diga tinha. Manda lá. Não. Não, tô aqui tendo um lugar a mim, embolvida, já me acabo, via a mim, com fanti, a jaleiro hirde. Salam aleikum. Aleikum salam tudo. Não é ainda diga tu é? Alá jaleiro cartier bafia. Cartier bafia. Aí tá, mas já tá, mas. Bismillah. Min on nane. Bismillah. Ya mo. Naam. Weyo mala bay. Wala wala. Afuta Allah bagamor na da sikuti ayta Allah. Naam. Bata lu ko ha do la yete da ban ha do la. Naam. Aidiya itta zakka man kan futi a yurta ga wuro fere na wanne sai itta wuro man to heji bani na ko wodi fere Modibo jabete a kai tunni tunni to barka itta ma Modibo jabete bismillah Modibo alhamdulillah jakka kam ha nokkure huyi cede man do ha don buri a ittata wodi bo ta hadu wata abbu on do hokko tira do beddani yide wodi himbe be atari ndota masalan mi don ha bona musadi ha fatude bona musade may buri be mitari ndir tabe woni ser ambe dedirabe buri modi be fere dakni to hanno kurende a woni maydo bukabe be talaka en mando be woni nokure fere buri a foti yer bahatun amma na pat jakkamada Allahu aala o andi bona musadi tampu be dudai yer bahanne be salam aleikum wa aleikum salam aja bama diga to daga gider aja bama diga gide daga gider to aja bama no inde Alhaji Sali Alhaji Sali aja bama anani hirde amin be Modibo iya dum ya bezanta mi ka hirde mon weli sosai to ayetta ma Alhaji mi yetti mon to barka ka e kugal mon ka yani se to gider kamin ni se nga hala mon min getti on be gide awra na mi amin pullo ande amin pullo giderna ala jamin ko mi andi mo awi mo jango e sobajo mako mo dili di tele di nasara ofni mo barka barka kay mi hitton kugal mon yani amin sam ha barka ala yaru e yeso yeso min katrimi jim filata min bolli mi semi filata min woni waddo gasner be si per waxe be coton suisse amana kan yem bolo wata ande barka abdou gaba mi yetti way ayetti ama diga gide en getti kawta sodel ko gide fo en gara be sanne sanne be lami do gide Alhaji Buhari salam aleikum diga te daga sibo jangol diga sibo jangol Imam Andi Adamawa na kai bele la bele Adamawa bele duro amina naam salam aleikum hello salam igatwe ya durbe durbe ajabama ajadi anani hirde amin dume a bezata ton ko dume a yamata Modibo anani hirde mon do fotani am masitinta to use koma min mal dawda adurbe to ajabama mal dawda yawa kom yidi yam ko Modibo kam naam en bolwi hala jakka dabbaaji do naam bana nay do handi di cika noy bakin to di siki noy on godo itata zakka naam bali bo seto amari ne itata zakka naam nonnon be bo naam mi anda la gelo di kanaayi min gala hado to inshallah Modibo jabete jottani yawa mi yetti amasin ab Bismillah Modibo. Alhamdulillah na ifudi chapande tati bali chapande nay be chapande nay gelo di bojowi ange gelo di joyay kadum bala. Naam.
o yettama ko duuda tokkiteni ewnugo amin min gecci on ko duuda. Assalamu alaikum. Kala daroɓe amin fuɓe wala bo ewnugo jotta ɓe darami ha Facebook jotta ɗo anjire. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Naam. Amin alaikum salam. Diga toye noy inde? Buba. Buba diga toye? Diga Dumuru. Dumuru a jaɓɓama? Dumuru leddi Kayele. Kayele. Wa se ko min getti on ɓe waɗugo siriya ɗo. Min jaɓi min gettima am bo. Wa jotta kam? Naam. Biyala moti bo ya hala hala zakka ɗo? Naam. Hokketeɓe kamɓe nayo noon ɓe dokkatakina walla? Naam. O limtino nane a fama ama o siftorte seɗɗa nder minti seɗɗa. Bisimilla Modibo siftoremo ga o wino. Alhamdulillah himɓe jeɗata hokkete jakkaɓe Allah wolwani ha Qur'anu a lara ɗum ha suratu tawba fami sike suratul bara. Naam. Lakin ɓe ittatake ɓe yimɓe wonɓe sera ittowo jakka ɓe haɗanno goɗɗo numanno baba mi hokkan ɗum na hokkatake dadirawo hokkatake ba ɓinguel ma hokkatake e debbo ma bo hokkatake. Ko waɗi ɓe hokkataɓe ngam hokkugoɓe may laati ɗum fari laama a wallanno ɓe kanjum waɗi hokkatake. Masalan goɗɗo ɗo huwa ha maɗa lesma o woni ɗum may fuu modi ɓe wiya hokkanmo jakka. Na Modibo on gettama en hoosa ɗo. Allo salamu aleykum. Waaleykum salam. Naam. Alakko jam Abdoum. Alakko jam diga toye? Diga leddi Yokkaduma. Yokkaduma jaɓɓama? Jaɓi. Ahan a nani hirde ami ɓe Modibo iya? A nani hirde on mi yetti Modibo mi yetti on fuu moɗon. To amma a yettama ɗume a ɓesdata toon? Miɗon mari jamolam seeɗa mi ƴama Modibo. Faddan. Ko larni Allah zakka. Naam. Min on haalidde Yokkaduma ɗo kam min ɗon luwa gese gese min ko a haya. Naam. To kakawu bo min ndemata to min ndemi kakawu man min ɗon ko wara gesa man feere boor temere ɗiɗi. Naam. To ni gesa man wurtini bo min wurtina buhuje kakawu man. Naam. Kakawu man ngan ho ata itte hokke zakkana malla ho a sippa kakawu man ba min sippata min gurtina lisa ficceede ɗe min keɓi min itta zakkana no mi marmi haaji jamolam. To jaɓete jotta inchallah a fama boɗɗum. Bisimilla Modibo. Alhamdulillah masala ɗo yimɓe Yokkaduma wakkere Baturi ɓe ƴami masala may mulundu ka ɗuuɗino. Nah. Ha wakkati bo famɗini min lutti ɓuray minti sappo. Minti seɗɗa. Wosu numéro am 699 64 14 14. Inchallah joni tami mi fita. Senate honorable Abdounassi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jaɓɓama. Mi jaɓi mi hoɓni Modibo. Naam. Mi jaɓi sénateur Allah hokku hayru Allah hokku men jam Allah yaaru seje en yeeso. Jotta ka andi pattule tati a mari a ɗon ha duwala deuxiéme na ko ha duwala troisiéme ko bo a fattude lumo tiñere? Ɗon duwala troisiéme. Ah barka a nani hirde amin ɓe Modibo. Ɗume a ɓesdantamin honorable? Mi nani mi seyake ɓe jamɗe ko larani haala zakka ɗo. Ayi émission man mi yiɗi on lorna on lortininga ngam ayi yimɓe ɗon mari haaje jamɗe ɗuɗɗe. Naam. A yiɗi min ɓesda wakkati na ko min ɗusta? On ɓesda wakkati man asaweere fuu gonde woore ɗo kam famɗi. Naam hani de noye? On gaɗa konde ɗiɗi ha nder asaweere. To Allah jaabu. Mi andi jagoɗo alay baba nanima inchallah ɓesdanami wakkati. Walayi ɓe walayi ɓe ofnimo kanko jagoɗo man bo. To a yettama honorable Abdounassir. Adallah. To siwtu jam. Adallah. Naam Modibo Safia woodi ko a ƴamata Modibo na ko mi timmina ƴami aha Modibo jotta Modibo andi bana calendrier grégorienne ha kamɓe ɓe mari ragal hitaji maɓɓe bana décembre. Yimɓe ɗon ewna wiya bonnane bonnane ha julɓe bo ɗum dagina ewna julɓe a wiyamo barka e hitande hesre. Alhamdulillah dina islama ɗo ɗum dina on mari nidam hunde may nde yahiran koɗime be lawol dede ko deftere jamirawo subhanahu jalla wa ala woni ha Qur'an e hadis an ko annabijo hutiniri. Naam. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam noyi ɗum waɗi jaman annabijo e sahabo en
dum dagan a wiya goddo kullu amin wa antum bi khairin na awindanna na'am fi ikhtilaf mas'ala ikhtilafiya modibe ngam man bana anniversaire goddo wadanna wadande be maccu nandi to dum non do ha julbe kambe o siray dum non ngam waddugo ha wakkati jido dum Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa waddi hichira en do mari bo hitane jonta ujunere etemere nayi e chapande noy avino nayi ego nayi ego en nastande nyalle do sedda nayi e didi to bawo hichira annabi jo sallallahu alaihi wasallam ko wete hijira wakati annabi jo wurtino makka o wari madina on Umar ibn al-Khattab modi be hauri be modi be sahabo en be wi ndikka be wada lisafi be anda joda bana calendrier julbe naam on geta modi bo hay nota appel do salam alaikum alaikum salam sanu hajjano hirti jam ko dina jamandu jam alhamdulillah nana wakati ndo yoro kanda shintan fottanya masu inshallah min geti mako besdanta min kadi to oje yawala hira mo jibbo on ya taja makadi modi bo jabete to jitta hani woni do naam ni wakati sumaye naam so bande sapo enen sumaye nga sumaye itande fewari yobai hasali fainki yobai kandumo jitta mi do habda hani yobado ay denana ay be bismillah modibo naam alhamdulillahi rabbil alamin e allah jalla wa ala do hoinani himbe tato debbo mardo redu e debbo musinowo bingel to ni wakati redu mako may yottiti sumaye man do torran mo o mudan hanyalo maje mako fu en non to dai musingo bingel to musinan torran mo sumaye mako o mudan ha modi be akongo ibnu abbas o mudan o yobata e jonda kam a waɗai ɗum ɗum fu majum a sumi wonde ɗo may lewru may bo hitande may sali hitande wonde feere bo wari Allahu jalla wa ala wi fi ayyamin ukhar ha nyalomaji garoji a kalkila waɗa lissafi a tokka sumugo a timma ɗo on ɓuri sahugo a masaba man Allahu alam na Modibo ɗon gari bani da ƴamro feere mi siftorigo goɗɗo ƴami bana himɓe ɓe wiyata ɓe ɗon tokki cucu sumedi kama traitement ko de be yara ledde kambe do be don yama no be sumorto kala wakati fu be do yara nange be kikide alhamdulillah in aya jemende jomiro sumindo subhanahu wa ta'ala ya ayyul ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat hara gare mai allahi yuridu llahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilul iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun wodi yebre yimbe fere alla ittini be sumaye man insha allah masalan mo mari nyaw jotingu to o sumi torran mo o sumata goddo do hoso lekki masalan to wosan lekki mai fajiri wosan midi. Wosan kikide to acci wosugo lekki mai nyama ko wartan o sumata goddo dottijo on nayewu mako yottini mo o nyallan o nyalli o yarai ndiyam o torran mo o sumata e noy kita mabbe kambe man Naam. Be muda be awona be muda ko defu ko ndei kilo gotel be reta to foto hokka banitan to hawawi hokka pat to wawai bo ndeweti fu hokka goddo to wala ko muda bo Allah yafi mo insha Allah ngeta mo do ni be fami assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah yo hajano inde inde mo radiatu aja mama diga toy tikene tinga wonde we masha Allah kadi ramin do wondi be modi bo wodi jamol amarina o mi wodi jamol to bismillah Jenta mi wodi jobe. Naam. Barka mi wodi jobe den mi hewa mi yobi hanyal hanyande lewru lay hawari yotti nyalumare alfaro mi foti mi suma naam. Naam. To kayu mayo mi di be famtina. To modi be famtinte. Alhamdulillah yobre kan dum farilla. Sumugo
arfa bo dum sunna muakkada ko mi wasete min be hore am kam ibada nyalomare arfa do mari daraja masitin wadu anniya ayobira suma e mamal nyalomare arfa man na salamu alaikum wa alaikum assalam diga toy daga tiyar aja bama yo wala ne alaji alfaun no bismillah wadi mi hofni modibbo do baka docteur Musa do mi hofni mo naam o nani mi hofni mo boddum naam ni ko do ha regional ha amin do Allah barkidin mo amin e mi wodi jamon mi hala jakkado bismillah wadi le wadi boli wakati mi wadi wa ha jakkado naam mi do to do mari ngai sappa etati etati naam amma nai kami marai naam nai mi wadata o mari nai sappa etati etati amma nai o marai nai mi marai naam bismillah o modi bo famtinte famo naam o do famtina ma jonte sai a fama to modi alhamdulillah mi yettima mi yettimbe tiere mi yetti esraabe am mi yetti lewol alaji sew mi yetti honorable alaji boboji kala lewol am woni ha tiere may fu inshallah naam to nay mama isiki sapande tati yotti jakka nay nayro bonadi ma itadi masalama yotti timmi haza wa salam assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam haja sannu digatoy Janan Puan. Naam. Atoy. Adumri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jigato eno inde. Daga Adumri. Yawa ayetama. Naam, jetti won mi yetti won be jawleru. Inshallah min getti ma wodi jamo la jamata na. Wa jamo modi ko seta. Bismillah. Miyam jamo modi ko min kam so yake bor al adam timmi do kam wakati no yoni yobata. Ko timmi bazura en do kam foti yo bazura matna malla daga suba ko yoban naam modi bo jabete bismillah modi bo alhamdulillah e tore wodani jomirawo to debbo do yida do yiya al adama ko julde wala do mako e noito o sendake masalan jura bawo julugo jura al adama ko tai ummu gojul de jura may bo sali yettugo mangariba o yiwa o jula mangariba amma to nyalo mamay on handre nyalo ma on masalan ban jamdi jenay jamdi sappo jamdi jeedidi on al adama ko timmi o lari o seni o yobata subha ngam wakati may wurti en non ha ko mi mangariba lutti ko minti sedda ha mangariba o lari al adama ko o senake den o jula jura be asiri naam on gettama ko di modi ba minmi safi wakati do nangama en kosa appel ragarewol ko bo en yama modi bo jotta ha mi hosa do ragarewol assalamu alaikum wa min alaikum salam ayettama diga toyno inde sabiu gaga sangel naam ayettama sabiu ni di jam go modi bo bana min makanike bono min titta jaka mai to Inshallah Modibo jabete tila tema jamde do itata bismillah Modibo Alhamdulillah de ni sani sabu jakka Inshallah wakati lutin min minti tati minti Wosu ni muram nefska katro vendis nefsosan katros Ajona mi bao seta ko minti sapaita di mi jabete Na dalamba Modibo 6 99 64 14 14 Safia Salimi andi yama Modibo waswe mako bolide mo ragareje fakat Modibo bolide mo ragareje kamia wakati na alhamdulillah dedirabe en lari wakati do wakati itande nene sali dudum koyen anda saroji min anda mamirabe min anda julbe anda limanen anda ko tawi andre wak hitande do go en numino itande sali do no nyo corona do waranna namai en numino ni enen do sumay be barka mudum be mabba julude be sumu julude wala en numino hijju arkanul islam amen do ni atana to en hule alla en andayi tane ne bokko dum warata de go darangal daran de go bu am en mayan de go
ngam man bi adama minti gotel fu goddo lortana jomirawo be tubu annabi sallallahu alaihi wasallama o wi wallahi anni min la astaghfirullah mido tubana jomirawo lora hanya lo mari temerre de temerre babal fere bunde sappande jeedidi en denden godo hima bo balde mum do usta nyalo maje do usta hande minni ndubu ustiya nyalo majam mi anda ko warata yesu do ndego itande fere tawatam tawatayam wala bokko mi hebrata yesu alla bawo tawhidi do sei mi tuba mi lortana jomirawo subhanahu jalla wa ala allawi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a onon duddinbe ha gedde tata ite tammunde mon jomirawo yafan mon en tubana jomirawo en lura ko moy bo ko moy an abdugoma a doftajo hore mada safian bo doftajo hore ma ko moy kayum andini hore mudum hakkunde mudum be alla habdu hakkunde ma be alla do woda kanjum tan hisnata manyande der ngetama modibo laura abdugoma na min kam mi homna e sobira men darobe en kala kode fu en on komna ajja mayramu goma diga fattude olembe yahunde en on komna mayramu be de babasare makko muhammadu Musa ha fatude nyalal en getibe ko duuda en on komna alaji dembo vice president be president alaji danjuma en dilata bo en komnai kautal betega kautal radio dental pula ha lesdi afrika pat en on gada be sanne sanne galal laroobe gbs ko defu be jawdero hirde en getibe safi sali ala yara en asawere warore to jam summa amina abduko ma ayetta ma ko duudi mi yetti bo modi pumede mo gondunu den ha siriya men ka do derdirabe kono ma on getta ma be watango min hakilo mi vi on se asawere warore to jam on jarama Thank you.